kabaruji coftal ɓalli e radio Jowol Sari. Heftande men jamma hande herato kabaruji coftal ɓalli nden rogere yerwanto en ɗum ko musidɗo men Tidiani Niang. En calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sari to mbawi wonde fof gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie. Hono Kippu FC Nouadhibou nawi championnat mo leydi Mauritanie Super 2 hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom ndiɗo mbadi ari ko caggal polgu mabɓe e yesso Kippu ASC Police taw ko loginayi logol gotol ko sifsinde bandiraɓe nder tarik. Kippu FC Nouadhibou nawi championnat mo leydi Mauritanie laabi 14 ngol ɗo woni laabi 9 deggodirde. Kippu FC Nouadhibou en nawa championnat mo leydi Mauritanie Super 2 pottal kiiɗe hande 24e journée championnat mo leydi Mauritanie Super 2 FC Zaidan kañum heeɓi polgue yesso Kippu FC Tabrakzane taw ko loginayi logol gotol. Championnat régional mo Tirizamour kiiɗe hanki Kippu ASC Avenir kañum heeɓi fartange yesso Kippu ASC Lot taw ko logi joyi logol gotol. Championnat mo leydi Mauritanie deuxième division pottal Kippu ASC Garde National kañum heeɓi fartange yesso Kippu Centre Moulay Mbarek taw ko logi tati logol gotol. 12e journée championnat mo leydi Mauritanie deuxième division gasi ha laabi jaaɓi ha tirde tournoi football mo wilaya mo Nouakchott Ouest kiiɗe hanki to stade municipal mo Sabha hiwdirno ko Kippu Tabrakzane kañum jaɓɓino Kippu Sabha pottal ngal wawno gasir ko ɗekki en partout tuma nde pay fawpeta ko Tabrakzane wawi heɓde polgu logi joyi logi nayyi. Fédération mo leydi Mauritanie féliciti hono joueur équipe nationale mo leydi Mauritanie Aboubacar Koita caggal nde Kippu mabɓe AEK Athènes nawi championnat mo leydi Grèce Super 1. Championnat mo leydi Espagne gasi ha laaɓi hono Kippu FC Barcelone kañum woni championnat mo leydi Espagne caggal polgu mabɓe kiiɗe hande classico championnat mo leydi Espagne hakkude mabɓe Kippu Real Madrid taw ko logiɗi e ndigam ko sifsinde bandiraɓe tarik hono Kippu FC Barcelone ngol ɗo woni laabi nogas e jeenayyi en nawa championnat mo leydi Espagne pottitte championnat mo leydi Espagne Athletic Club kañum hewdirno Kippu Valence ko Valence wawi heɓde polgu logol gotol ndiga Mallorca kañum jaɓɓino Kippu Villarreal pottal ngal wawi gase ko ɗekki en partout. Championnat mo leydi Angleterre Kippu Arsenal ƴetti tabal mo ngal ngam nawde championnat mo leydi Angleterre caggal pottal mabɓe kiiɗe hande to terre West Ham Arsenal wawi heɓde polgu logol gotol ndiga. Aston Villa kañum yano nder terre Burnley pottal ngal wawi gase ko ɗekki do partout. Nottingham Forest kañum hewdirno Kippu Newcastle pottal ngal wawi gase ko ɗekki en partout. Crystal Palace kañum jaɓɓino Kippu Everton pottal ngal wawi gase ko ɗekki do partout. Classement championnat mo leydi Angleterre ardi ɗum ko Kippu Arsenal en jogi 79 points ɗiɗaɓo ko Kippu Manchester City en jogi 74 points en heddora pottal gotal. Arsenal joui capantati jeegom pottal Manchester City joui capantati joyi pottal en heddora pottal fate troisième ko Kippu Manchester United en jogi 65 points nayaɓo ko Kippu Liverpool en jogi 59 points joyaɓo ko Kippu Aston Villa en jogi 59 points. Championnat mo leydi Italie pottitte kiiɗe hande Atalanta kañum yehe nder terre Milan AC fiɗum logi tati logi ɗiɗi. Parma kañum jaɓɓino Kippu AS Rome ko AS Rome wawi heɓde polgu logi tati logi ɗiɗi. Fiorentina kañum hewdirno Kippu Genoa pottal ngal wawi gase ko ɗekki 0-0. AS Verona kañum hewdirno Kippu Comme ko Comme wawi heɓde polgu logol gotol e ndigam. Paris Saint-Germain ƴetti tabal mo ngal ngam nawde championnat mo leydi France Super 1 caggal kiiɗe hande pottal hakkunde Kippu Paris Saint-Germain Kippu Brest to Parc des Princes ko Paris Saint-Germain wawi heɓde polgu logol gotol e ndigam. Loggol Paris Saint-Germain wawi addude ɗum ko Désiré Doué ko sisinde bandiraɓe championnat mo leydi France en heddi pottitte ɗiɗi o saaha mo gonɗen ko Paris Saint-Germain woni avance hakkude mabɓe Kippu Lens différence de 6 points. Pottitte kiiɗe hande championnat mo leydi France Ligue 1 Toulouse kañum heɓi polgu e yesso Kippu Lyon logi ɗiɗi e loggol gotol. Metz kañum jaɓɓino Kippu Lorient ko Lorient wawi heɓde polgu logi nayyi ndigga. Rennes kañum heɓi polgu e yesso Kippu Paris FC logi ɗiɗi e loggol gotol. Auxerre kañum samti Kippu Nice logi ɗiɗi e loggol gotol. Angers mo défenseur international mauritanien Jordan Lafont kamɓe jaɓɓino Kippu Strasbourg pottal ngal wawi gasirde ko ɗekki en partout. Lille kañum yehe nder terre Monaco fiɗum loggol gotol e ndigga. Paris kañum heɓi polgu e yesso Kippu Brest loggol gotol e ndigga. Le Havre kañum jaɓɓino Olympique de Marseille ko Olympique de Marseille yehe nder terre Havre fiɗum loggol gotol e ndigga. Golle ma jooɗi peewi Seydi Niang musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sara ko ɗo tongi meftande kabaruji men coftal ɓalli jamma hande en ñaguima joom jaam mbiɗa waɗanten jaam ha ɓuuren jaam wonde jaam yen gone jaam.